Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hande ko nyalawma refto ko jangano ko ɗo gandata ɗiggani tawde en joddaki ka yiyatano ko mbatta yide ɗum ganda ndeɗo harfede de mi jangino ɗum ndeɗo mi jangino ɗum ko ɗum wiyete jangde nafata ka andano ko a andi ɗum wona ɓeydima jonon nani alluwal ngal nani ɗo hay batte ala e maggal. Joni noon sen mbaɗini alif ba jorɗo ta jorɗo hun endu ayɗo nandi joni toɓɓere ndeɗo ja tongu piccuɗo rewi hen ko ha tongu piccuɗo toɓɓa kay ɗo mbiya ha tongu piccuɗo timmi. Ɗeɗo jeeɗi tan jangata mbawa wona a heɓi karfeje ma jeeɗiɗi. Joni o refto alif ba jorɗo ta jorɗo hun endu ja tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo refto alif ba jorɗo ta jorɗo hun endu ja tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo. Ɗeɗo yende tan jeeɗiɗi janguɗa ɗum ɗo koko jangano ena wayne weeɓi e ma sabu ka janguɗo ɗum mbaɗani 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 mbattani ɗum wawa surade e nder cuuɗi he hankadi ganda alif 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 agayni ngara ba jorɗo ba jorɗo ba jorɗo ngaraɗo ta jorɗo ta jorɗo ta jorɗo ngaraɗo zone endu ngaraɗo ja tongu piccuɗo ja tongu piccuɗo ja tongu piccuɗo ngaraɗo ha tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ngaraɗo ha tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo. Ɗo ala ko woni ɗo ka jangano ko ɗo noon gandata ko jangata ko aɗa faama ɗum walla a famani ɗum jangirta ko ha jiya mbatta yiide aɗa heptina ɗum ɗo woni alif ɗum ɗo woni ba jorɗo ɗum ɗo woni ta jorɗo ɗum ɗo woni sun endu ɗum ɗo woni ja tongu piccuɗo ɗum ɗo woni ha tongu piccuɗo ɗum woni ha tongu piccuɗo gasi on saka deftoɗa mbiya alif ba jorɗo ta jorɗo sun endu ja tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo kadi garta kadi mbiya alif ba jorɗo ta jorɗo sun endu ja tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ɗo dippata aɗa rippa hen ha ganda ɗo mi wawi on saha noon ƴetta kuɗol ma mbañitoɗa ɗum e karne ma kadi janga karne o hanga ɗo komi ɗiggini mi yaha jam kadi sabbo goɗɗum ko arata mi watta hen ko ni jangde wawirte kono sa ami noon walla a yeewi ɗum ka janga noon ni ko jangataki ɗum ɗo qur'anu o dow ha less ɓurani karfeje nogata jeetati ɓe kamil wa heedi binde
ɓe tan kaamil wawi hewde bindi kono yaltade ɗo anne ho reltuɗo anne eto jannguɗo ɗo mbawa ɗo mbasa teskade wiyoɓe ɗum ɗo kecce jokku haaju ma janga mbawa sa jangi a wawi maɓe gandi wona kecce sa jangi a wawi maɓe gandi a fijano janngo e jaam ɓe jiiya mbatta janngude janngo e jaam ɓe jiiya mbatta windude ɓe kersa yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reeno ƴettu kuɗɗol ma e carnet ma mbadirɗa reftoma janga ɗigga mbasa yawde mbasa yawde bindol ma bettoɗa mbiyami jangi ɗum ɗo ala a jangguito a wottinoma hirto a hirtima haccuto eywa no watte a foofi foftu wona a yeehi kadi jahata aɗa janga aɗa jangguita aɗa wawa a ɓeydo wawde ni foti ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ƴefto mon nan ɗon ƴette kuɗi mon e carnet ji mon bindon jangon mbawon wassalam.